أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم kadi fo jetti jomiraɗo subhanahu wa taala en juuɗe annabijo makko mouhammadin sallallah alih w sallam camini kala biye wa shadan la ilaha illallah asali mouhamadou rasulullah alaji oumar min caminimi min juurimama en camini kala halifa dine gonɗo e leydi sénégal en camini hohoɓe laamuɓe tuggude mawɗo leydi ha e pose aji foof calminama juurama woɗi fanno résultat o oumar woɗi fanno résultat o dañi ko sens ni so wonano e hoddiro jomiraɗo subhanahu wa taala yimɓe ɓuuriɓe welsindede e nder leydi ɓe woni fuutankoɓe ɓe ɓuuri welsindede e nder leydi he so wonano ɓen ɗon ɓuranno bonde woni yimɓe ɓuuriɓe welsindede ça fait duuɓi jeenayyi e duuɓi sappo oumar en mbaɗi ɗo façon yewtere fof en mbaɗi ɗo en jii ɓe jii won yaaɓe ha mbi min wona APR sababu haalde eyyi won yaaɓe ha mbi minen min gona APR en sababu komin kalata ko minen noon wonduɗamin e président de la république e wasde wonduɗamin e président de la république foof somin jii ko feeɓani leydi min kalat par ce que président wurnani min yimɓe président de la république hay goto en wurnani kam min ko Allah wurnimi e nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam mi ɗaminaki e lamɗo mi ɗaminaki e président mi ɗaminaki e député mi ɗaminaki e ministre mi ɗaminaki e conseil président ko keɓani ko Allah tottata kam kono noon kala nde woote are leydi he kartam dokkumi ko président de la république guila o fuɗɗi fewde hannde Macky Sall heɗota ko hay goto Macky Sall heɗota ko hay goto kanko hoore makko omo jogui défaut président ne jogui défaut yimɓeɓe noon cuusa haalde ɗum kono minen min cuusi haalde ɗum haysomi joddima e président de la république moɗo fi haalande o kalamomi ɗo ko omo jogui défaut ley ko haalte ko fof mo heeɗo président ne heeɗo ko haalte ko fof ko yimɓe bolle puyɗen taarimo en baddi hen jewte ɓuuri jewte nogas entourage président de la république wiyoɓe ko bandiraɓe makko haal pulaar en ko ɓeeɗo bonnani président jolfu ɓe bonnananimo ko kewi touba ko ɓe jiiɗum koye haal pulareɓe wonduɓe e makko ɓe ballanimo ɓe kalnanimo ko woni e nder leydi he wonduɓe Macky Sall bandiraɓe makko ɓe o haaldata ɗemgal pulaar ɓe kalnani Macky Sall ko woni e nder Sénégal ko yahata nder Sénégal ɓe kalnanimo sa yi ɓe kalnanimo ɗum neɗɗo so tawi itti teddungal tottima wi ka bandum aɗa foti ƴewde e hoddiroji jomiraɗo subhanahu wa taala yimɓe wonduɓe maɓe so tawi résultat ji ɗiɓe gartirta e maɗi ɗiɓe kalnatoma ɗi an hoorema mbaɗa enquête ƴeewa tawi ko noon wori walla wona noon wori mais Macky Sall o ɓeydi ko dolnude yimɓe ɓe ganduɗa nafanimo kala ko wiyete DG ɓuuri hen heewde ko haala pulaar en kala ko wiyete député ko ɓuuri hen heewde ko haala pulaar en kala wiyete on conseil ko ɓuuri hen heewde ko haala pulaar en e Fouta o ala fof koɓe keddana mais ɓurɓe ɓattademo ɓe haala pulaar en ɓe kalnani Macky Sall ko woodi ɗum tagui o dañi oɗo probléme kamɓe ɓe toppiti ko yo financement ji kalis yo jaltine so financement haalis yaltinama ɓe keeɓa hen ɓe garta ɓe mbiya président o leydi ndi ala leydi ndi fof ko an yaadi leydi ndi ene weeli leydi ndi mankaga haydara ko ɗum ɓe tombimo ha e France e yi visite moɓe mbanno France aɓe jiitono aɓe ƴewya photo ɓe waɗede investir affaire député yagal ɓe gari ɓe mbi ko président neliɓe ɓe gaddi kalis ɗanniyanke wonko nawante taw wona kalis ɗanniyanke nawante ko tawi ene jogui probléme kayit balla ɗum en jogui probléme aji ɗi ganduɗa nan toon balla ɗum mais sa addi sac kalis a wi ko président nelma a ƴeewi welɓe ma a itti haalis o a totti ɗumen koɓe keɓata ko ene ɓuuri ko adda toon ko par ce que ɗanniyankoɓe nanno 1000 et quelques milliards e nder leydi ndi par hitande kaalisal kala ɓe nawata toon kal ko ɗum bonni ɓe gari neɗɗo itta $100,000 €100,000 totta ɓeɗo tata pecca kalis o Oumar jooɗo to heɓani en te so heeɓi ala nafatma kamɓe ɓe ƴetta ɓe nomamoɓe beela ɓe mbiya ko an waɗata présenté ko président wi noon tawa ko député garɗo kañum waɗi ɗum e nder hen sukaɓe mettini min yimɓe heeɓe noddi kam ɗo mbi min gotanta président ɓe mbi pourquoi on gotanta président ɓe mbi mamin mbaɗmo sanctionné France won nodduɓe kam goni ko France won nodduɓe kam goni ko Amérique mbi pourquoi ɗo mbaɗamo sanctionné ɓe mbi ko waɗi ko o neli ko yimɓe Talla Sylla en Farba Ngom en e woɗɓe yo gar toon kañumen cuuɓi ɓeɓe joƴƴinta e nder ɗum ɗo joni ɓe perdi 10 député e diaspora député ji sappo adan position jogino ko tati
hande ɓe perdi sappo e leydi France 57 bureau de 16 ala hen ɗo Macky Sall gañi 57 bureau e nder France ko piyaɓe ha Belgique Benelux koɓe fiyaɓe Norvège Allemagne Italie fof koɓe fiyaɓe ɗum noon wonnoɓe toon en totte kalis ɓe holkoɓe kalata hande yanoɓe toon mbi Macky Sall somin mbaɗi ɓeɗo investir ko ka gagne toon holkoɓe kalata Macky Sall ko ɓen Macky Sall foti sanctionde groupe maw nelno France o groupe député ji ɗi nelno France ɓe tant que woto o ɓenni yo Macky Sall yo waɗɓe sanction kamɓe yanoɓe toon ɓe kamɓe bonnanimo banggue Europe ɓe jeehi Gabon ɓe jeehi Côte d'Ivoire ɓe jeehi Paris ɓe jeehi Amérique koye kalis Sénégal ɓe deppistonoɓe nawa kalis état Macky Sall joguinoma 126 walla ɓuura député sa yi ha aɗa ƴiñodire 82 83 par ce que opposition Ousmane Sonko tan heeɓi 56 walla 54 député kanko goto te gandi Ousmane Sonko nde o natata assemblée nationale Sénégal ko député goto o natiri goto o dañno kadi ko ɓeydi bonnande gouvernement o ko yimɓe wonɓe ɗo kadi ɓen kadi ko newode Dakar ene mbaɗa diiluji ene mbiya Ousmane Sonko waɗi violé debbo minen min mbiɓe yoɓe goppu kaɗo haala ko ɓoyi ɓe caali mi haalino mi wima Allah wi to Qur'an qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa ta'izzu man tasha'u wa tazillu man tasha'u biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir laamu ko Allah totata neɗɗo mo wela sa ƴetti bone aduna o fof a ɓakke neɗɗo a sikki laamata ko a funti hoore ma Alaji Macky Sall nde laamato Sénégal ummi koto Ablaye Wade o tawi ɗo Djibo Ka en o tawi ɗo Ahmed Dansokho en o tawi ɗo Landing Savané en o tawi ɗo Moustapha Niasse en Allah wi ɓeɗo onon fof on laamata ko Macky Sall laamato e duuɓi tati o laami leydi ndi ko weleede Allah e ittude ɓerɗe yimɓeɓe waɗi e makko o wooti Ousmane Sonko ko ɗum heɓti ɗum ɓay kono hakkude Firawna e Moussa kono noon ko yimɓe bonnani Macky Sall Ousmane Sonko ko miñiko kamɓe fof koɓe Sénégal